Bisimilla mooɗon Fommbana, banndiraaɓe tedduɓe. Hannde yo asaweere 17 lewru jeenaɓurdu hitaande 2022. E Fommbana min tawa, Fommbana ana tawa ley leydi Mali. Ndenno jaañingol biyeteengol Maasina ley laamu Teninngu. E Fommbana ndenno golleeji muuɗum yo demal maaro, ɗemngal muuɗum yo fulfulde. Fijuɓe Mali men, ko baaba men Mali men. Fommbana Mali, Fommbana Maasina, Fommbana Wuro Giire, Fommbana Birgiire, Almaami Fommbana, Saajoro Siise, kañum woni almaami nayaɓo hitaande 2022. Joom saare Fommbana hitaande 2022, yo Baaba Tarwore, kañum woni joom saare nayaɓo. Bisimilla mon cukaloy Fommbana. Fommbana ana jooɗiri ɓaleeri Teninngu kilooji 5, Saahal Jaaka kilooji 7, hirnaange Mopti kilooji 90, funnaange Bamako kilooji 300. Sakiraaɓe, mi jowti on, mi jowti denndaangal ngenndi Fommbana fof, debbo, gorko, suka e mawɗo. Min salminiri denndaangal groupe A à Z Fommbana. Giɗo mon, sakiike mooɗon Sidibe Allah Amadou mo Fommbana. Haza, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci. Septembre 2022.